5. Monsieur le chef de l'Assemblée cocoïco.org, monsieur le Cheikh, Galle Cheikh, arrive à une émission, Beydam, émission, une émission culturelle, ou bandera de Foucault à travers cocoïco. Qui est le handé au nom de Mouki Kolo, Mouganda Hene, Kolo Menmodo, Kaurien Gahene, Columbus, Colorado, 2013. Au vieux, comme Mamma Gayel Sar. Chubballo Seydou Nourou Seydou Oumar Diyadou to henne to biyese Jayengel Subaru Jayenga Subaru Yewane Law Departement de Podor Arrondissement de Kaskas Donc non ko do henne Columbus Ojoni musibe mo ngantou da henne gurnam fon fukku lab eden kettini mun feewi e bangé ayaw ga henne wa de jilli de polar kono non hono makko en beban kono won non ko won beten en nokkoji di ganda hene bitim billitan ko e mum hay fof mbaawi addu lume ko occasion mum en dañi yide mu ben de en jidi wattu dem ko yewtar bandiraabe be fof mbeltono mum beltom kedo mum kadi e so tawi kadi e ben jogi kadi ko ganda e ben jidi wallide mu sabu ko mum hore emission ko beydam tan ko mum yidi beydede tagal de beydi bandiraabe be kono kala dande ko wadara ko be wi kono non video tagal dum jidden kono biiden ni yo yimbe be beyti toro wodo fama aduna o ko yahete fama kadi holko wawi attende kanko o fama won ko heddo dum be mbay attende e non badiraabe bawlo hettude fof ko musibe mon cheikh Gallo Cheikh wada ton emission mon be itam den non musibe Mamadou Gayel Sar ala num batten so wana calmina bandiraaɓe ɓe calminirtaaɓe nde min jiɗi ko culturellement sabu ko ɗum en woni ko ngannduɗa hen ko ɗum guurata goto fof ko wuurata o ko ɗum waawi nawarde rokka hen banndu men banndu men jabboro hono ɗum e noon mama salmindira e bandiraaɓe ɓe a jaarama seegal seeɗa e wondiɓ muɗum yo jom kisugana meɗen da e mum en calmini bandiraaɓe sehilaaɓe kala ɓe mbaawi wonde haa teetoni fuɗɗi wiyondene kala ɗo ɓe mbaawi wonde e duuni Baaba Adama o en calminiiɓe en njuurimaama en bisimaama ɓe e wooɗo yeeso so ɗum ɓen no wiini min mbiy o Mamma Gayel Sar njahmi ko jaayinde janndeyde ko noon département ko ɗo arrondissement Kaskas min kawni ɗo ni Columbus Ohio e ko ɓeydi ngannduɗa hoore maaɗa mbaadi kawral amen ko jogii faayide muɗumɓe ko ɓeydi ɗum ko wurde Dakar mo ngannduɗa sedisaji dina Alhaji Mouhamadou Saïd kanko mi koye ndi mbaadu yiimi mbiɗe yima sedisaji dina Alhaji Mouhamadou Saïd mo men kadi min njooɗidi min dokkondiri hakkillaaji hawƴi ngannduɗa hoore ma mo yiɗdon fotini kulaago e yiɗde hoore mo yiɗde leñol ngol yo yiɗde ɓeydude ngol kala ko mbawnomi jogaade heen ganndal maaraw omo yiɗi ɗum anndude minen kadi kala ko mbawmi heen anndude ko jokkata kulaago eno wii ɓeydanmi ɓeyduma ko ɗon tan haala hayɗi ko ɗum kadi woni fayide mo pomno foti waɗde hakkille muɗum ɓeyde a bande bande ɓeyduma ɓeydunde fawide koye sam ko ngannduɗa nganndina e nder ko nganndinɗa ko sowon ko yimɓeɓe nganndi e ko ngannduɗa ko walla ko ɓuri ko ngannduɗa ko kañumenne nganndinma wona ɗemngal ngal e ñol ngol jogo yeeso jogo doole yaaro yeeso mbiɗi yima seerenɓe mbiɗi yima gure mbiɗi yima diƴƴe woni maaje woni toɓoji woni leɗɗe woni kaaƴe kala ko fewre mbaadi ko fuurkanma fuurtankaagal hayki allah jomira subahanahu wa taala on ko rokkimi hen mbiɗi yima e gila noon waalo noon e haa e jeeri muɗum e wonno fuuta so tawii feccaama e ɗinɗon famille ji geɗɗi tan woodi allah ɓitto fecci ɗum woɗi waalo o ɗi jeeri mbimi kala ɗo alaa jeeri mi jeertin kala ɗo alaa waalo waaltaako heen geɗel fof jogi cinkongo muɗum so a naaki waalo so a ƴeewi jooni wonɗo tuubotooɓe miihi ɓenni wonde trois dix peur di trois dix peur jo fetti ko addanno basaɗo ɗum ko haala haa wayno leydi kono so ndewi ɗumen mbaɗi ɗum jimɗi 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 hawnaaki ma faamuwaji mawɗi jaltu heen haa neɗɗo annda holko ɓe kaalata ko so tawii ɗum woodi walla woodaani walla so ɗum woodi wonko ɗimni ini ko ɗum tagi ɓe haalde ko ɓe kaali ko sabu so a ƴeewi jooni so en njeyi e baŋnge sosan meeɗen wonnoo ko ndema wonnoo ko ngaynaaka wonnoo ko awo so wiyaama jooni ndema ndema so a njiɗi ata waawi firtiɗi ɗum
rindi mako sama rindi dañi rindi su yama aw fuccu ngardi sama bari dañi aji sagi ko en ngayna ka fuccu ngam sama bari ni albat dum do jeni wono ko wonno ne rindi na en anda ko so tawi wona ka jindi ay gor famara ali yakul men faadi yim ko na anda ko dum ni der wadi hen jindi bi ni aduno way limbayt mu wopi o mayndi ji mun mu fuure waano ndenni ene yonno ene yonno sabu fuure wonno ko kaaji toowde tuy ceene dume daneeji leddiiji cukkuji ene miiji belɗi tuɓoji kadi ndi wonnoon nden ko tampe tame hannde gontiɓe dege haaɗi ɓe maajum dege ɗum non sobi produit pour di aljanna basaɗo ko so a ƴeewi ma faam ɗon sabu firti ko nden remetenoni rimde teno ene awe femeene aaɗeteno na ayne femeene alɗeteno ɗum ɗo fof wonno ko nder reedu fuur kono nde fuutan kadi fellidi waylaade nde no mbimi aduna wakali mbaawi ɗum hokki maadiji mum nde ko ɗum woni waylo waylo o jooni noon woni han kadi ɗum woni waylo waylo woni natti remeede natti rimɗe natti aweede natti aaɓeede natti ayneede natti alɗeede koye nden koye ɗum ɓe ɓoyi nattugol ɗum nde haa laaɓe nde woodi ko wonta ko wonaa ɗum ko woni aljanna basaɗo no mbimi ni kaaƴe towɗe leɗɗe e tule e ceene e maaji duuɗe ciiɓe lugge ɗum ɗo wonno ngaluuji meeɗen aɗa heɗoo ŋaakaani paaɓe ndeer duuɗi maamaaji aɗa heɗoo kawsaaji gaadaaji e bowɗi baaba dimire e ndeer ile aɗa yiya cappiindi cammeeji ne telloo aɗa yiya toɗɗaaji eɗi dimmeeji so a naddi jeeyengu ngaraa ɗum nguuri haade cooñaaji ɗo njiya ndiyam e tanndooge njiyaa purtooji e karaaji njiyaa jeejeeli e nayi moonde ɗum hondede ga naati jeeri ɗum ɗo fof ko haalaa so ɗi yeddii ɗi ngabba nguluuji jeeri ɗi koynoo kaɗooje ɗi ngona sentude e ceeŋe eɗi kojjinonoo kojole eɗi ɗugoo e ɗooke eɗi ŋaami ɗumgoji ngaddi e calɗi galambaaji ɗum e fulɓe hoɗooɓe e ceeŋe waalooɓe e caali ñallooɓe hakkunde keɓbe e kenneɓɓe yaaki mumen ñalla e ndeer lumdi goole ɗi ngona saraade e gure ɗum ɗo so a hettima ɗum ko jimol ene weni kono so a ƴeeƴi nafoorene heen nafoore nde weni so a ƴeewi holko adduno ɗum ko holko ɗum wonnoo ko e ɗum natti holko itti ɗum ko ɗum noon weni kono mbiya aljanna basaɗo ko ko iwi iwi ɗe itti ittanaaɓe nganndaa ko jiɗinoo ko nganndaa ko itti ɗum itti ɗumen ko holko itti ɗum saka mbaawa ruttaade haa allah walla ɗumen ngonta ɗo ngonnoo ɗum ɗum noon woni heen kadi baasal ene yaara yeeso ɗum noon woni mbi praji perdi aljanna basaɗo kaaƴe toowɗi puli ceene dewi daneeji laddeeji cukkuɗi ile meeje kahindiiɗe toɓooji belɗi duuɗe hakkunde maayo ciide e ceene boruuji dow powle keeleeleles powle lugge kulɓiniiɗe kiirooji kigga ille illina jooni noon woni ɓe majjinii ɓe moƴƴini o holko ɓe majjini holko ɓe majjini ɓe mbaɗi kaalisaaji no kaalisaaji ɓe ngurbi ngaani ɓe ngurbi hakkillaaji meeɗen ɓe mbaɗliri ngaandiiji meeɗen ɓe kolli en ko alaano ɓe ngaddi ko meeɗaano woodde enen jarabi jogi en ittuɗen ɗen mbayi noon gittuɗen ɗum jungo joomiraaɗo mbattuɗen e maɓɓe kamɓe jiyaaɓe ko ginanen jamɗe ɗe ngoppaa ñaami maaje maaje ɗe ñaamtii haa laaɓi ñaami fooɗe leɗɗe mawɗi ɗi liɓaa caali mawɗi ɗi uppaa beeli mawɗi ɗi majji lukki ganniyankooje ɗe ngonti juurirɗi jooni noon ɗoon adunaji joɗi koyngal haade lukki ngontii juurirɗi ene waawi maaye koroya no pullo wii ni so goppo o aani tuutan jungo muɗum ndeen noon nginndiyankol ma ndaro ngoya haa pekkora añ ɗum ndin jooɗo njala haa pekkora ɗum noon woni ko fuurnankaagal en mbaawaa haalde haa laaɓa haa laaɓa haa laaɓa en puɗɗoto fuɗɗoode woni hollirde huunde so tawii woni yimɓe njeri baama won ko paami heen woni wallami walluma o ndottuɗaa yam so tawii won ko kaalmi ko feewaani peewnitaa haa feewa tottaami haade mbiɗa jogii katantaagal haalde mi haala ko ɗum woni ko no paamirmi banndiraaɓe seeɗa seydi sar min koɗoo de min pannoma sabu so tawii a haalii ɗo ɗeɗo geɗe tati ɗe manteeni ko adii fof kaalɗaa ko ngalumen ko wonno tubaagoyte économie kolluɗa hannde woko jiginoo fuur jiginoo fuur ko geɗe ɗiɗi mantiiɗe walla tati ndema gaynaaka awo ɗum jogii fondement culturel fondement économique mo ngannduɗaa heen ko ɗum nguurnoɗen hannde ɗum ɗon fof no kaalduɗaa ni woni ko majjude en nattii remti en nattii awti en nattii eniti hay so eɗen mbaɗa ɗum ni
mbadi randi dum eden danya hen ko ganda hen ko jawdi kewdi kono ko eden mbadi dum tan ko ha e won hen ko ne tetti hen ko eri tetti hen ko aade dum ganda hen ne tetti hen kono hande no adun o wayri ni sibi ko non jaadul den e matina di garbi di ecuete l'agriculture intensive ko ganda hen hande eden bor men kala hande way wonde eden dum final eden jogi dole eden jogi leydi wana en ganatun baden agriculture intensive nyame hen gurnen hen guren hen ko wonno ko art so tay ko banki gaynaka hande onno sahal eden jogi pinal walde andude hande jamanu urki en wadde gaynaka ko wona gaynaka eden min chabbi ko ko gaynaka ganda hen jomnu wure wurne wurda itara bangu ko gaawo hande awo men hokko wonne maaje men ko kam en David ni gra en di do so nango bi maayo wongo ala yi ko li ngo hande kam ni awere ni samme ayose makka ayose ono fodi sa hande ko wayno jaha Pakistan ndega ton ko gay Pakistan ngada Senegal bindir gay Pakistan ngur jiginan ma ngini gungul ngol ganduda ko naydi en galago den den do dum ni wuti o do wadi non sande sen gawi no ender maaje men en gawi hen libbi din ganduda en indo libbi ko gaddaadi dina en fam ngure e maayo men go num badita gayna kay to non ga hande libbi di badita en kay haa ewa kun don manga so sen sen gere dit non gel de kal daga a hali geografi ba ko wera geografiko geografi a hali walo a hali jeeri walo do gona han go walli so ekonomi men jeeri o jeedi men wona won wuro e da tangani walo wuro sa hande dum do kadi natti be be tare dum ngi gatta dan ke gatta ko ayang ambiren mo hali do environnement men holno paradis terrestre dum jafo environnement men holno hande no laddeji men ligira ha watta hande ko ganda hen ko kubeje kesse de ganda hen ngay kalana den nane de ganda en nafor mbada hunde de 10 million 15 million taw ko bowol ba taw wala nyalla ka ko chaaji de nadda en den lo hudere ko won ko ganda da ron ko manga wan ki wan de ba de no gasse de ke parte ke de ke de kasse ka ko gore den e ganyal men num bin ba tuni awo men bangay na ka men any one day de ke de tar de ko de tati jin mi kala na kam ko do yinde ma sabu ba dandi adi hollu pay cikuda non hande ko den taster da dikku jumen hande to den de ke de tar taw ko de tati de ko ni ngurne ne de ngurne ne de nafto wala ko fuli be ayo ajarama se gal se ajarama mi welti may nam nal ma da cagal man ni tobe de kal din be dum don ko wetan ko jom non arindi ci fuf ha gasi rutti no ti ma mi ko ngam ni ko mi hal hen sabu ko ne dum ma ra tambo ka ci ne do mi ma ra ko anda do fetti kam ma won ka ki nan ka gam jere mo to mi jam mi yari mi ni ko ndama wonno jibaku ko rema rema ay de kasni do mbere do jimol kon sen jayri on famu na way ko ko wadde do mur ko gasara amba sen den jidden ko to wi jidi fuf e mi jidi no filmi tira ha laybi no fara fami rede ala so wadi ko on bangi bur bi yaruti kon ha dan nan man wote man turtu sabu no bi wotude wonde matude ni ko gonga le dima sen de ani ni ni be fuu ma tampete tande hande wonti ko dogi ha de be ma bin dede amma ni mo la ruti ma wani ka ja ma mi sabawi ko be non ton ma na do jeg ko won ha di tem bor million o dal ko be to ko der de wal kay ma ni gon ko ko mo wal de bor de ko do wadi di wona ma ko mayre won ko yaha to ko ni ko bi di gurna mo won ko mo ni to ko fam di tam woni won ko mo ni ya ko fam di to ko fam di na ko mo ni to no on ne ti fu ro tan pe tan ni tan de ye ha di be ma di tan so bu adu na ai ha e dare da de ho won to ko su joda mo he je ni won ko sa di ndama ene sirto e den gede ko
ladde ji ɗin joni adan ni gawuki woni likki